Ɗum ka wonno aranel fuu. Ɗiɗoɓel muɗum du, hollitingol ngol wonaa so fulɓe tan du. Ɓe nganaa fulɓe ɓen du na moƴƴi fa anndita ɗume pulaaku woodi ko wooɗi, ɗume pulaaku woodi ko ŋarɗi. Donc ɗum fuu saabi waɗde organisation weekend pulaaku o. Heɓa pulaaku hollite fina tawa muɗum, heɓa ɓe nganaa fulɓe ɓe du anndita ɗume wonno fina tawa fulɓe. Haqiiqa aadi ɗum e balɗe tati, ɗum wonno aljumaare, ase, alal. Eɗen mbaawi wiide ñalaande keeŋan nde du wonno ko gollal ngal ɓanti, ɗum wonno le nokkuuru meɗen Wagadu ɗo. Eɗen tawa nokku ɗo to wiyetee Musée National. Jooni noon le balɗe tati ɗe, ɗume wonno ko kollata ɗum wonno pulaaku e yiɓɓe pulaaku? Ley balɗe tati ɗe, woodi ko holla déjà. Ouverture weekend pulaaku o waɗi keeŋan laasara. Conférence waɗi, conférence o hollaama ko wooɗi, ko pinɗen tawɗen ko woni ley pulaaku. Exposition gineeji meɗen fina tawa ɗi na ngon ley ɗo. Exposition o na woni ɗo faa jaango kiikiiɗe. Woodi du hannde laasara 19 heures, Senaza na, Senaza toon ɗen, banndiraaɓe men ñaaƴan ñaaƴo pulaaku, fa kolla suudu baaba, fa kolla fulɓe, fa kolla ɓe nganaa fulɓe du, no fulɓe ñaaƴirta, no molli fulɓe ngayi. Woodi du banndiraaɓe meɗen ngaran ngaɗana en hiiro. Ɗum woni ko anni waɗde laasara ɗum. Jaango du exposition o continent faa dimanche, faa laasara, fonde 18 heures, 19 heures. Te sakito men omba exposition o. Si en kaali haala exposition o, ɗum e ɗum wonno ko daɗɗuɗaa ka ko yimɓe mbaawi garde ndaara faa jooni? Ko daɗɗaa lo exposition ɗo, ko na laati fina tawa fuu. Cekke na ngoni heen, beɗi na ngoni heen, tummuɗe na ngoni heen, disaaje na ngoni heen, ko ñaaƴirte, ko moorirte, deege e leeso na ngoni heen, ko na laati fina tawa fuu na daɗɗa ley ɗo en. Ko ɓuri fof hayɗinaade le ko daɗɗuɗaa ga ɗum, e yimɓe ne kaala haala leeso, ɗum wonno e ɓaŋaaɗo kesum e dow banngal pulaaku. Ɗum wonno ko saabi ko miiliɗaa ngo leeso, yalla an du, a miili ni le galludu ɗum waawi heɓeede ma, walla a miili ni yimɓe woɓɓe kamɓe du anndan ɗum muyɗa antinde? Ko saabi deege e leeso ngo, ko na ɗuuɗi ko saabi ɗum. Ko saabi ɗum fu aranel ka, wonaa fey ko deege e leeso, fey tumbuɗe beɗɗi ɓiɓɓe men fulɓe na woodi heewɓe ndimaaɗo ley, rimaaɓe ley ngalluɓe, ɓe annda, nji'ay ñaaƴo, tumbude na ñaayna, ma fengo na waɗa e bada. Par ce que nji'ay ley Wagadugu ɗo, keɓay occasion njey village e bada, fa anndita. Ɗum ka wongo. Ɗiɗoɓel muɗum du, fa banndiraaɓe men fulɓe anndita, sini ɓi pullo ɓaŋaama, fey si ɓaŋaa ley ngallu, na waawi wattude gineeji muɗum fina tawaaɗi. Na waawi ñaaƴirde gineeji muɗum fina tawaaɗi. Saba on nji'i ko ɗum watta ɗo, ɗum na weli yimɓe, yimɓe fuu na ngara na ada fotooji, na leeɓi ɗum en. Donc fey ley ngallu, fey dow simaare, fey si en mbaawa wasude, fa ngaɗen deege e leeso no waɗirte ladde. Na waawi, aɗa waawi ɓantude ley suudu ma, ley sooro, aɗa waawi ɓantude to sima woodi, aɗa waawi ɓantude. Donc ɓiɓɓe men fulɓe ɓaŋeteeɓe ley ngalluuji ɓe, mo na haaja ñaaƴirde fina tawa muɗum fuu, na waawi waɗude deege e leeso ngo. Fey si waɗi deege e leeso tuubakuuɓe, na waawi waɗde deege e leeso ngo fini tawi ngo du. Ko ɗum won sababu majjum. Hamsat Dikko, aɗa waawi hollude min gollal ngal, toy wonno an du to ngal yettinii ma? Sabu de haqiiqa so ɓii Aadama na golla fuu, kam du won ko yiyata e torra, won ko yiyata faa jooni ɗum e nafakkaaji. E toy won to gollal ngal yaari ma hannden hannden o? Bon, gollal fina tawa ngal, ley yaaduuji, min njehi nokkuuje keewɗe saabe gollal ngal. Min njehi Sénégal, min njehi Niger, min njehi Mauritanie, min njehi Ghana. Ley tuubakuuɓe du na heewi leydiiji to min njehi, min ngaɗi participer festivaliji. Si mi haali haala festival fuu, mi fuɗɗiran fey Sénégal. Journée internationale de la vache, min ngaɗi exposé gineeji étoile pulaaku, gine fina tawaaɗi toon. Mauritanie du, journée internationale de la vache, min ngaɗi exposé toon gineeji fina tawa étoile pulaaku ɗi. Nuit de Faso Danfani Paris, min ngaɗi exposé toon en. Fashion Tag Hambourg, ley leydi Allemagne, min ngaɗi exposé toon. Festival Jam Tan Autriche, min ngaɗi exposé toon. Genɗe Afrique ɗo e genɗe leyɗe tuubakuuɓe fuu. En tout cas, no ɗuuɗi to min njeyi, fa min kollita fina tawa fulɓe, fa min kollita fina tawa burkinaaɓe, fa min kollita fina tawa ɓaleeɓe. Sabu de si en mbii fina tawa fuu, ɗum wonaa fina tawa fulɓe tan. Sino a yehi ley tuubakuuɓe fuu, wiyata ko fina tawa fulɓe, wiyete ni fina tawa ɓaleeɓe. Donc faa hannden, ko fina tawa ɓaleeɓe, ko fina tawa yimɓe Burkina fuu. Eɗen anndi du gollal du ngal ngollata fuu no haani taweede no woodi ɗowtooɓe ma. Est-ce que hannden suudu baaba na hakkinkinani kam du e wallude ma dow gollal ngal? Sabu dey yo ko wiyetee drapeau suudu baaba fof no ko njogiɗaa, e ɗum wonno ko muuyɗaa hollugol. Est-ce que suudu baaba na hakkinkinani ɗowtude ma e gollal ngal? Alhamdulillah, suudu baaba na wallita. Suudu baaba na wallita ko waawi, mais fan hannde miɗa miila suudu baaba na waawi wallitinde ko ɓuri noon. Kono na waawi wallitinde, na waawi teddinde ɓura no woyri hannde ni. Sabu si a taykike hannden tawan aɗa anndi na ɓuri kam. Si a naati ley cuuɗi fulɓe, rewɓe ma fulɓe worɓe, tawan dago hemre fu tawan ɓurata gooto ma ɗiɗo, tawata gineeji fina tawa ley suudu mum. Donc mballa ka wo ley ɗum. Wo ñaaƴirde ko rima tawi, wo ñaaƴirde ko suudu bammum ñaaƴiranno, ñaaƴirde ko maamiraaɓe muɗum ñaaƴiranno. Ɗum wonno wallitingol. Wallitingol pour moi, wo vraiment hollude a semtirta ko ndimaɗa tawɗa, a semtirta ko laati culture maɗa. Haqiqa du, si ni en njii ko woni ka ɗum fof, eɗen mbaawi wiide wonto keɓɗa ɗum, kono wonto keɓɗa ɗum ni, eɗen anndi ana tiiɗi fa tawe neɗɗo ummo ley gallu, mawna ley gallu, de tawe darongal golla.